Assalamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu. Musidɓam tedduɓe, ɓiɓɓe fulɓe, fullaaɓe barke, on calminaama, on njuuraama, on njettaama kadi, on manaama, on mbeltanaama, on mbeytanaama. On mbeltanaama kadi, on mbeytanaama. Mi salminii moni kala e mon to salminte weltooɗo, salminaama ɗoon kadi, juuraama, yettaama, manaama. Mi salminii mon e innde, mi manii on e jettooje, kadi en puɗɗoriima innde Geno, baɗoowo ko wela, nde wela, eno welira. Noon, musidɓe tedduɓe, en ngarii kadi hannde jokkitde daarol men Dikiri Joom Mawlo mo kesum kadi kiiɗɗe mum haaleede. Ngaren kadi e winndannde men sakkitiinde, en kaala heen, mbiɗen Hammadi hulnoo ko gila wareede. O dogi noon, nde o dogi nde, o felliti ɗannaade. Nde felliti ɗannaade nde noon, omo ɗannoo, o yii ɗoon caangol, o wii o taccataa, Allah e caangol ɓuuɓde, o wii o taccataa. Nde o yii noon mbaroodi tan noon, o tacci. Ewa, ɗum noon, njokken hannde golle. Mbiimi, bisimilla, en puɗɗiima. To wuro maɓɓe, yimɓe pinii subaka, njiyaani Hammadi, ɓe cikki ko tawoyɗo tokara makko wuro mumen. Heddii eɓe laakna Hammadi. Hammadi hami tekke mum haa cojji ɓenni. O ari haa o yottii e wuro ngo, haa o yettii e wuro ngo o faanoo ngo. Emo heyɗi no feewi, ari e ɓernde makko yo o sooro ngo haa o yiya galle mawɗo, o jippoo ɗoon. O yehi haa o yiyi galle mawɗo, keewɗo yimɓe. O seli, o jippii ɗoon, o salminaa, o bismaa, o jooɗii. Joom galle o wii rewɓe galle ɓee, "Pewjanee koɗo o ko o ñaami, ko e yolnde o ummii." Nden Hammadi nanii ndee ɗoo daande, o weltii, emo miijoo jooni ñaamde ara. Rewɓe ɓee ina njooɗii, ina njeewta, ndeke njejjitii feewnude ñaamde, kono Hammadi yejjitaani. Emo heppi ko ɓe ngaddata ñaamde. O jooɗii haa ɓooyi, hay huunde o yiyaani. O yananaa rewɓe ɓee ko yejjitɓe addande mo ñaamde. Heddii emo miijoo no siftinirta ɓe. O jooɗii, emo deƴƴi haa ɓooyi tan, o feɗɗiti jaleeɗe daande dow, kanko tan gooto. O jali haa yimɓe galle ɓee fof ndaari mo. O wii, "Koni ko njaatigi jalni?" O wii, "Pewjanee koɗo o ko ñaami, ko e yolnde ummii, ellee omo anndi mbiɗa heyɗi." Rewɓe ɓee ɗeŋƴii, ngoni e ñuumbotirde, ina mbiya, "En mbooraama, ko o koɗo woni." Hammadi arti, deƴƴi, deƴƴi cel, jalaani, moosaani, ina wayno wonaa kañum jalatnoo. O woni e ŋonkinaade, emo dooyoo, yimɓe ina ndaara mo. Mawɗo debbo o wii, "Ee koɗo am, a jaaraama, ko min yejjitnooɓe. Bana en rewɓe ɓee ina nduka e dow hoore am haa njejjitini-mi golle am fof." Hammadi jaabaaki, ina ŋonkinoo. Debbo o ummii, fewjani Hammadi ñaamde, addi. Ndikkiri ñaami haa haari, heɓi les caali, lelii, fawondiri koyɗe, ina ñuuña jimɗi mum. Hammadi ina laaknee wuro mumen haa ɓe nani mo gure goɗɗe, heddii leydi ndii fof ina jala mbo. Hammadi ina lelii les caali haa juuloygol yoni. Ceerno ina ɗoon debbi e nder galle hee, ina wondi e almuɓɓe mum. Ndeen jumaa noddinaama tan, Ceerno o ari e Hammadi, o wii, "Koɗo, ummo haa njuuloyen jumaa." Hammadi wi, "Jumaa?" Ceerno wi, "Eey." Hammadi wi, "Njehee toon, mi yaaforiima Allah. Yo ɓuuɓ on, mi tampinta hoore am e meere." Ceerno o wi, "Ko woni? Aɗa selli?" Hammadi wi, "Mbiɗa selli kay. Mi tampinta hoore am tan e meere, sabu kala ko jumaa e jumaa, ko almaami muuɗata." Ceerno o jali, wi, "Mate jumaa ko ñaaku saka ina jumee?" Hammadi wi, "Wonaa, kono heen ɓe njuumata lonngere maɓɓe. Wonaa, kono ko heen ɓe njuumata lonngere maɓɓe." Ceerno anndi Hammadi wonaa juuloyoowo, o woppi ɗum, o juuloyi. Ndeen bottaari deftaama, Hammadi renndidinaa e almuɓɓe, ɓe njiirotiri, ɓe ngoppi mo. Hiraande ari kadi, o renndidinaa e almuɓɓe, ɓe njiirotiri kadi, ɓe ngoppi mo. Hammadi fini, dawi ine felliti, wontaa jippo e galle keewɗo yimɓe, saka galle ɗo o yii Ceerno ina jippii. Embo yaha e laawol, embo haalda e hoore makko, o wii, "Miin Samba Gelaajo Jeegi." O wii, "Miin Samba Gelaajo Jeegi e Seeku Umar e Aamadu Sampoolel e Silaamaka Yero Maama e Ham Boɗeejo e Hamma Aluseyni Gaakoy, ɓee ɗoo fof ko maamiraaɓe am, gooto heen fof ko koɗo subaka joom wuro, ko koɗo subaka joom wuro naange e hoore. Ɓe meeɗaani jaɓde jippaade e galleeji mawɗi ɗii. Ɗo ɓe ngadori e wuro fof, ko ɗoon ɓe njipportoo. Miin hoore am kadi, ko heddii heen ko, ko noon mbaɗatmi, ko noon mbaɗatmi. Ɗo ngadoriimi fof, ko ɗoon njippotoomi." Hammadi ina yaha, ina fewja haa yottii e wuro. O ari haa e galle gadano keedɗo e laawol. O jippii ɗoon, o tawi ɗoon debbo gooto ina wondi e ɓinngel mum ina ñawi ñaw ina wiyee mawba. Ñaw nguu heewi yande koye entaaɓe. Ñaw nguu seɗat ɓanndu cukalel haa gasa, heddoo hoore meere. So a yii joomum, cikkataa ko tiggu, kono tawa ina waawi haalde, ina anndi huunde fof. Safrirtee ko kuudi ñiiwa, wujee e ɓanndu hee, tawa memataa hoore ndee, sabu so memii nde tan, nde ɓeydoto mawnude. Ndeen Hammadi naatii e galle hee, debbo o ummii, salmini mo, addani mo ndiyam, yehi jooɗtoyii haa ɓooyi, woni e wiyde, "Sammbam, aɗa tampi dey, kono muño, mi ummoo, mi saggina bottaari, mbela koɗo men ina wattoo, en nganndaa so jiɗɗo hirndude law." Debbo o arti jooɗii, kala debbo dewɗo ɗoon ina ƴoogoya, yonngoo mo daande, "Ee Kummbo, jam weeti, no Sammba ma waɗi e ɓanndu? No Sammba ma waɗdi e ɓanndu?" Kummbo ummoo, tolloo mbo e galle, eɓe kaala ko gasataa. Nde oon debbo ɓennata, tawa goɗɗo arii, ɓe njokka calminaali e yeewtere. Debbo woniri noon haa bottaaje njonti defteede, kañum sagginaani bottaari, na haala tan ko gasataa. Tawi Hammadi ina tampi heege, ina heppa ko debbo o gasnata haalaaji mum ɗii, ara saggina bottaari. Ndikkiri ina lelinoo ummii jooɗii woni e dirmaade daande dow. O ummii, o darii, ɗum fof dey ko mbela bottaari ina defee law. Debbo o wiyi, "Ee banndam gorko, a wiyata aɗa hirndane?" Hammadi wiyi, "Ko ɗum dey njiɗmi, so Joomiraaɗo newnii." Debbo o wiyi, "Ɗum kay waɗetaake. Neɗɗo kay ñallataa e galle e hirnda tawa wattaaki." Hammadi wiyi, "Hay so defaaka?" Debbo o wiyi, "Jooɗo, mbiɗani saggina jooni, kadi jooni ko law. Wuro paaɗaa ngo woɗɗaani." Hammadi arti jooɗtii, debbo arti jokki yeewtere mum, ina haala ko gasata. Hammadi jooɗii kadi haa tampi, yiyaani fayannde ina jonngi. O ummii kadi, o ɗojji, o dirmi daande dow haa debbo o ndaari mo. O darii, o fiili wudere makko e hoore, o fooɗti paɗe makko e paftol makko, o ƴetti cawgel makko. Debbo o wiyi, "Mi seedanii joom am, a yahataa ma ngottoɗaa." Debbo o ummii ari, jaɓi cawgel makko, joƴƴini. O ƴetti ɗoon payanel tokosel, o lawƴi, o waɗi heen ndiyam, o jonngi. O laawi heen ceŋlon seeɗa. Debbo ƴetti ƴoogirgal mum, wiyi, "Mbiɗa yaha ɗo ɓunndu ɗo, mi ƴooga, mi ara jooni." Hammadi jooɗii haa ɓooyi, ari e ɓernde mum, "Miin kam, hol ko njooɗii-mi e dow mum? Mbar wonaa ngel payanel boto boto o debbo hiirnirta mi ɗo dey? Muño mi ƴeewa ko o jonngi ɗo ko." O darii, o lemi so debbo o araani, o tiimi e payanel, o hippiti, o yuurnii, o waɗi feɗeendu makko, o loɓɓi, o moosi, o wiyi, "Mate ko tunndaram o defanta mi ɗo? Eɗen moolii Joomiraaɗo, ɗum ko bottaari. Miin kay ngel payanel boto boto hiirnataa kam ɗo e meere. Yo ar, miɗa yaha laawol am, mi hirnda jooni jooni." O hippi payanel, o arti, o jooɗii, emo fadi haa debbo o ara. O jooɗii seeɗa tan, ari e ɓernde makko yo o ummo, o ɓeyda e payanel he ceŋle, mbele ma o watto haa o haara, o hirnda. O rutti kadi e payanel, o darii, o lemi to, o yiyaani, o lemi ga, o yiyaani, o yiyaani hay gooto. O yonngi caali, o yowti ceŋle, o soori e payanel. O heñii, o dunci, o arti, o heɓti jonnde makko, o jooɗii, o fooɗti fulla e faayiida, embo fiili bugawol makko, embo amna koyngal, ina wayno alaa ko o waɗi. Ndeke Hammadi anndaa cukalel ina waawi haalde, kono engel deƴƴi tan, engel ndaara ko Hammadi waɗata ko fof. Engel heɗii ko o haalata ko fof, ngel fadi haa neene maggel ara, ngel haalana ɗum ko koɗo o waɗi ko. Ndeen neene maggel arii, ngel wiyi, "Neene, koɗo o ɓeydii ceŋle e fayannde ma." Tan Hammadi ɗeŋƴi wiyi, "Eɗen moolii Joomiraaɗo, mbeɗa ɓiya o ina waawi haalde?" Debbo o ari, yuurnii fayannde nde, wiyi, "Sammbam, aan dey ko a ñawɗo, kono a haalii goonga. Nde fayannde dey ko ɓeydaande ceŋle. Mbiɗa addoya ɗo ñorgo, mi ara jooni." Ndeen debbo o yehi tan, Hammadi yeccitii e cukalel, wiyi, "Aan ngel koy, ko a paggorgel gacce koy. Mbela ko nii mbaaɗaa welde ɗemngal? Mi woondii so wonaano hulde yimɓe, mi teno ɗo e ɗo. Mi fiima ɗo sawru wooturu maaya pak, mi doga mi yaha laawol am." O woni e weeraade sawru makko, o wiya, "Ñaw, aɗa hersina mi, jooni mi jokkit ma." Cukalel huli woyi, Hammadi wi, "Woy heege yo." Hammadi wi, "Woy heege yo, bone waɗi. Deƴƴu, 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 mi fiyataama." O deƴƴini cukalel, Hammadi heɓti jonde mum, jooɗi. Cukalel deƴƴi haa neene mum ari. Ngel wi, "Neene, koɗo o ƴetti sawru mum, wi ina wara mi." Ngel haalti ko Hammadi haalnoo ko fof. Debbo o wi, "E koɗo, ko renndin ma e ɓiyam o?" Nde joofnata naamndal makko, tawi Hammadi ummiima darii, wi, "E jaatigi, mi hirndii." O ƴetti caawgel makko. Debbo o wi, "Bandam gorko, ar gaay, ɗum, bandam gorko, ar gaay, ɗum kay waɗetaake. Neɗɗo ñallata e galle hirnde taw wattaaki. Mi deftii, mbiɗa ni rotta." Hammadi wi, "Jooni kay mi hirnda tan, mi maayii paɗgol. Mi hirndata, mi hiirnataa ɗo hooram e meere sabu paynel gosi." Heddii ndikkiri ina ŋuñoo, ina wiya, "Ndefu gosi gasataa, so gasii nafataa. Ina wuli welaani, ko seeɗa deftetaake." O fokkiti, o fayi damal galle. Debbo o noddi mo, "Koɗo, ar gaay, mi deftii." Hammadi yeccitii, wi, "Mi araani, so a deftii yar." Debbo o wi, "Ko nii njaarataa hunuko ɓolo?" Hammadi wi, "So ɗum welaani ma, ar fusko." Debbo o wi, "Alaa, fusotireede kunuɗe kay tawaani mi heen." Ɗum noon, musidɓe tedduɓe, en kayɗo ɗo kadi haa gonngol ɗeɓi juuɗe noon, keɗɗon paamon kadi ƴeew Hammadi waɗi ɗe golle bonɗe ɗo waɗata.